Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, mo jam e kisal ngoni. Ko kanko woni jiɗaaɗo e ɓernde tonngaaɗo. Ko kanko woni kormaaɗo e hakkille baɗaaɗo. Ko kanko woni joɗɗo jikku ñembaaɗo. Ko kanko woni Muhammadu, walla mbiyen nelaaɗo. Ko kanko woni ganndo mo neɗɗo jannginaani. Ko kanko woni ɓurɗo ɓurnaaɗo. To Geno ko kanko woni cuɓaaɗo. Nangtiiɗo e laawol makko ko malaaɗo. Ittude yimɓe e majjere ko o jamiraaɗo. Tooñaaɗo to nelaaɗo ko jinnganaaɗo. Jiɗɗo anndude diine mum yo rew e felo nelaaɗo. Kala dewɗo e makko laatoto koolaaɗo. Gañɗo mo to Iblis ko korsinaaɗo. Coftanɗo rewde Allah mo aamaani. Ko o muñƴo heege e ɗomka sabu yiɗde leñol makko naata jannatu rahmaani. Jettinɗo nulal mum haa timmi haydara ŋakkaani, ɓurɗo mo moƴƴude woodaani. Keɓɗo ganndal haa yettii mo mi yiyaani. Maantooɓe maantii haa goddi njoori, kono yonaani. Winndannooɓe mbinndii haa kuɗi mumen njoori, kono nguurndam makko ɓe mbinndidaani. Noddinoowo so wowlaani innde makko, yo anndu ndu feewaani. Nelaaɗo waɗataa ko Geno yamiraani. Janngude Qur'aana o haastaani. Kala ɗooftiiɗo mo nimsaani. Annabiijo Allah gila nganndu-maa-mi, njiɗ-maa-mi kadi mi añcaani. Giɗo Allah gila nangtii-mi e ko ngaddu-ɗaa, mi faayaani, mi majjaani kadi mi wumaani. E hey ma cuɓaaɗo, kaa jontaaɗo mo hay gooto ɓuraani. Mi yettii Geno baɗɗo mi e leñol nelaaɗo mo jikkuuji mum ɗaaynaani. E kuɗol ko Mohammed Diallo, gorko mo Amérique. E sawtol ko musiɗɗo mon Mbocel Mbodj, gorko mo Agnam Goli, Saare Hamjata Baaba.